Assalamu alaikum bandiraɓe yiɗiɗiraɓe, min mo moɗon General Sanda Boro, artiste jogiɗo ɗabi'a fulɓe mo lesdi Cameroon. Hande bo miɗo yeso moɗon fan en am ɓe nder lesɗe duniyaru, raroɓe vidéoji am, gimi am. Komi wawata wigo on hande bo mi lortoyke mi ɓedda famtingo on hala chaine am je dow YouTube. Ko moye hosa wakkati waɗa sabone chaine am ɗo YouTube. To a windi General Sanda Boro a yi'a chaine am, ndara jungo ma nyamo a yi'a bindi boɗeji ɗi bindi sabone, ɓiɗɗa dow maji nasta nder chaine am YouTube. Kala ko mi salinta fu nder lesɗe duniyaru a yi'ai ɗum. Hande vidéoji am boɗɗi ɗimi naftorto ɗi fu ɗi hoti nder chaine am YouTube. Ko on gi'ai kasetji am ɗe lumo, ko on gi'ai kasetji am nder WhatsApp, naste nder YouTube on gi'ai vidéoji am. Inshallahu e wodi kayefi mi waɗi anniya mi waddanay en on fu gaɗanayam do'a Allah wallirayam ɗum, mi waddanay ɗum gi'en. Nde mi latti goto nder yimoɓe Africa mo suklaniɗon gimi muɗum, gadanowo en hikmaji ɗuɗɗi hakke belɗum mai. Wallahi ha emi wolwa wolde nden e taƴa, ngam mi andi e wodi ko warata to Allah ya jomirawo yerdike. General Sanda mo moɗon e waɗana on albisir. On jarama.